Ka ko mi e bamma kafi nder ɗo. Eh, babe. Ni ko mi e bamma kafi nder ɗo. Ɗum waɗi babe. Si a wi'i la babe, si mi bandike ma kam yeƴƴitoɗa o a yiyay la. Yo donkanama. Ko ɓe ɓen tan yummiraaji e coppeeje ɗen. Ɗe, a faami? Mi wi. Babe, babe. Miɗa waawi addugol ɓiɗɗo jaawo inna ko on faalaɗa? Hi? Haray mi maayi. Haray mi maayi, jasu ɗo iralan ɗo, fewndo ɗo, fi Allah e Nulaaɗo. Jasu ɗo iralan ɗo. Ko mi e jaawo faala awkindirde. Min e jaawo. Hi? Min mi anndaa ko fiyon wonnoɗa wolde. Min on alaa hay laakara min yiitoyta. A faami? Min. Eh, babe. Wota wattu haa maaya. Haa maaya. Mino yiɗi a jombu. Kono a naaka jombuɗa o. Na suudu kala naatete. He, wona ya yi'u goɗɗo fii nandi, haray nandi ɓanndu makko nun no ɗum anni ukkoɗa e makko. Babe, en acce naatugol. Min non, awa, min ko on ɗo mi jombata. Mi jombata on ɗon, ko on ɗo mi jombata, ko watta o ko ɗum ɗon. Ma mi jomba mo. Acce sonkugol. Mi acce on walla on la min jom daran mi jombira oya. On faami, ko ɗo mi faala. Min so tawi en faala, so tawi na o ɗo mi faala kay gooto rek. Eh, a feeti? Ii, nde. A feeti? Mi, ko ɗum ɗon. Ɗum ɗon tigi ko ma mi jomba mo. Ko ɗum ɗon tun. Papa! Papa! Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi, booba am? Ko honɗum? Ko honɗum waɗi, dowiya? Ko honɗum waɗi? Wowlanan, ko honɗum waɗi? Naga baben jullo to mi, papa. Ɓe yenni lan, ɓe pii lan, ɓe raɗi lan, ɓe benti lan, minen min e jullo min jombindirta. O fii honɗum? Min ɗo ko no mi faala, papa, ko jullo mi faala, sina no mi faala kay. Ko honɗum non baaben makko waɗani sifa ɗin piiji? Ko honɗum non? Ɓe lanndi ɗon woni baaben am, min ni ɓe ko ono gon tan ɓe yenni lan, ɓe pagarantani, ɓe benti lan taw. Min ɗo ko jullo. Ko ben makko yiɗa woya yo jombindir o fiyan. Jombindirta. Ko min no ko non baaben am. Ko hombo woni ben makko? Bayo makko ko ɓe ɓe ɓeynata honno iwdi moƴƴiri. Honɗum? Iwdi moƴƴiri wonɓe ɓen ƴefre to. Jaaw. A anndi ko honɗum? Ko leyɗe Portugal. Hanki ngaari a waali ka salon ɗo. A faami? Min e bersugol goɗɗo meɗɗataa la. A faltike. Mais leyɗe Porto no wondi e sariya. Si a waali ɗo jooni, ɓe ari ɓe tawi ma ɗo, a waɗaali demande ma, min mi heɓay problème. A faami? Min ko mi faala, a yii yimɓe bus no arde waala ka an ɗo. Mi faala ya yaw, ya waɗa ya demande ma, ndaara ko waala taw. Mi wata keygol trois personnes. Ah, Indu, hakkunde ma e Allah. Mi iway ka meɗen, ko ko yettunoɗaa lan kon fop. Inna vraiment yo mi aro. A wernay lan, a akeyay lan, a wannay lan piiji ɗi jeenay sappo. Hiɗa reeni ka yaasi neige on no woni kipporde ɗo ni ni. Annay ɗum aɗa waawi lan yaltirde bugoraade ɗum ɗo, annay koli. Ene habbi, habbi mi jaɓanama. A iway ka men Lagine, ara ɗo wula ɓuuɓol. Min ko mi arno leyɗe Porto. Mi waali hay ka yaasi. Hara mi wattaaki paɗe. A faami? Non. He, ɓiɗɗo gorko, wata hulu yangi. Non. Mi a nanaɗagol ma, min mi rattaako. Non, non, a ratto lan woni kam. A ratto lan woni. Wi'ugol lan yo mi mooɓu mi yaha, ɗum ɗo no naatirno, no yaltirɗo. A faal lan kan raɗaade kama. Min ɗo miɗo sikkude, weldigal meɗen ngal hewta haa yaara ɗo rolanni. Eh? Min lan sikkude a faamay lan. Min mi wata mara. Non, non, accu ɗum fii Yalla. Moƴƴere ma mi No problème, ala na wi yo mi yaltu, mi mooɓa woni bagage am oya. Merci beaucoup. Wata yar. Non, non, ça va. Non, non, accu. Ça va, non, ça va, ça va. A woola tun ɓe ndaarani keɗo, a woola tun ɓe ndaarani keɗo. Ɗum noon, yo yaw bara ko ɓiɗɗo gorko. C'est tout. Habbi, ko iwdi woni ben makko? Ko iwdi woni baabe makko, papa, wonɓe ɓen e vrai to. Hey, jaa ko goonga. An e on, on jombindirta? Papa. Ko ɗum mi wi'i, an e on ɗon, on jombindirta, on naɓidirta, fes, on jombindirta. Papa, fii on, ko ɗum waɗi? Ko min wi'i on jombindirta, on jombindirta, ko goonga jaka. Ee? Papa, ko ɗum waɗi? Goonga. Changement, ko kanko ni. Hey, hey, ko ɗum addu ma ɗo? Mi wi'i ko honɗum addu ma ɗo? Papa, ko min ko. Eh, anndi ko ndu watta? Ya yawolan nani? Ɓe pintini kam o. Yaw non ko tami. Papa, papa, min ɗo, min ɗo, min billa wala, min wono, min ɗo, min ɗo, wata yawolan nani? Min ɗo, o ɗo jombata. Wata yawolan nani? Jombetaake, min mi gayni o wala. Ne, ne, a sontira ni awa jombetaake. Wallahi, papa, ko si tawi ko o ɗo awa jombetaake, ko min wi'i. O wowli, mi wowli, jooni en ndaara ko Awa gasi. Yiɗo wo ko onon na. D'accord. E yo nakkasi ma honno? Hey, an janɗiide en foti, ko goonga ma, ko, eh? Mi wolirani on noon. Franchement, mi anndaa ko ɗum nangi baaben an nini. Min e julɗo meɗen yiɗindiri. Mais inni ɓe accu men jommide, kono baaben an, il est entêté, je sais même pas quoi dire. Wallahi, ɓe alaa jaɓude, ɓe yiyata, ɓe nanata. Baaben makko kan, eɓɓotaako. Ɓayle annon e yaajude hannde hannde, ko onon men arta ɗo tawata ko maa fewja noon men. Ndaara noon men no ñippira noon ko en men jommide. Parce que min sina oɗo mi jombetaake. Wallite, wallite men ndi baba. Franchement, min. Puisque on yii jooni, min lanni hiɓindirgol. Ɗo on sago amen menen kay ko menen jombidirta. Ɗo on ayi mawɓe en alaa e jaɓude. Tigi tigi on wallite men, hara meɗen halfini e mum. Mi anndaa ko woni hakkunde ɓe. Wallahi miɗo jiɓi o ko woni hakkunde ɓe. Jooni hay so on aanaali, mi yiida e maɓɓe mi moƴƴina. Inchallahu on jombindiray. Nani? Naate ñaamo. Madame on o ɓannani on. Naate ñaamo jooni. Après min mi nodda ɓe min yiida, mi moƴƴina. Wallahi papa, on jaaraama papa, to aray ɗo tigi tigi on, inchallahu aray meɗen halfini e mon no wakkile wallitoɗo men ɗo. Aray mi tawa on ɗon jooni. On jaaraama ko inan. On jaaraama. E no mawɓe hannde ɓe metti fii. Problème ji maɓɓe ɗin ɓe ukka e ɓiɓɓe ɓen. Ɗum noon naa ko haani noon. Non, t'inquiète, mi yahay jooni ko resto ɗa, ndaaren so tawi si KFC ñaami. Woni ko. Ii, dara no yiɗa bonki koy. An ñamat. Ii, a ƴetta. Non. Tawi reedu. Miɗa anndi koy. Ala, On anndi hari on haalanino lan ka. Mi yii patron Binta no seeka be toyoya gorko mo. Honɗum? Mi yiino ɓe hannde. Ko ɗum. A wonani iɗa haala aynay ko fenaande hulɗiɗa. Ko ɗa haalde, kori jam. Mi faamaali, habbi to, mi faamaali, honɗum wiide? Oye gorko. Gorko on. Omo haalon ɗo la on fii mum on. Mi yii ɓe to ɓe faarondira, ɓe seeka bekooji tun. Fus mi mara ko mi haala. Min golle accu ma accirni fus mi mara ko mi haala. Binta o taway lan ɗo si Allah wala. O annde si ko min heɓi mo ma si ko kanko heɓi mi. Mi mara fus ko mi wowla. Na jooni jooni men wolde. Mi wi'i Binta yo selu o. Yo selu o musidi yimɓe. Musidi toti ata jonnondira. Min ni yo selu o musidi bene ɓale. O nanana Allah o taway lan ɗo si Allah jaɓi. O wonnere si ko min heɓi mo ma si kanko heɓi lan. An non ko golle addi ma ɗo, ka ko fenugol ɗo jokkuɗa ɗo. Na patron jo inni la o si mi yiidi ɓe, mi haalan ɓe. A wata fermugo hunduko makko jokka haaju ma, ko golle addi ma ɗo, wota hokku e problème ji yimɓe nan. Patron ɗo nuli lan nani, patron nuli lan. Ko ko mi haalanno ma kon, fii entre e koto on. Acce, wota on sonku sabu ɓiɓɓe ɓen. Wota on jaɓu wirtindirgol ɗon, ko feƴƴunoo kon feƴƴiino déjà. Donc on doit moƴƴintinugol entre mon. E abbe taw. Ko wonɗa wolde ɗo heɗa luuɓude lan taw sincère. Ngal mon ngal fof no metta lan. Iwdi mon ndi fof no metta lan. Waɗa haa mamum fof mettita lan. Ko goonga woni. Ko ali mamum fof metta lan, ko ɓaami ɗan mo ko baaɓe tedduɓe no ton. Hara luttuno an tun e koto ma. Ha luttuno an tun e koto ma. Si ukkama essence e nder suudu, mi soƴƴe lekkon almete mi ukkay mo. A faami? Ngal mon ngal fof mi faalaaka. A faaltike? Si a faala hara ko kaamil on cippinta ɗo. Mala siɗa faala. Ko maynooɓe ɓaawo ɗo artirta. Mi wi'i, min e koto ma, hay ka ngayka. Mi faalaaka iwdi mon, faalaaka leñol mon, mi faalaaka ko waɗa ɗon ko wayla ɗon. Mi faalaaka ta woltana fii on aduna. Say anndi tuyɗa hula hersa. Hara ko a dimo, ɓii dimo. Ta wolna fii on. Ay ɗum kadi wo ɓaarla anndi wanaa on dimo. So wonaa min, wanaa min arton. So wonaa ɗum wanaa ɓiɗɗo mon on dartoɗon fii e jogu ɓiɗɗo amen.